hokkete ko geɗe tati Allah hokkiɗe shehu o hokki yumma moƴƴo sa heɓi yumma moƴƴo nde pijjoɗa giƴa yimɓe haɓu rabbi lawla ko yumma moƴƴo joguiɗa o hokki debbo moƴƴo sa daɗodiri e giƴa yo gonta hettodiri saabi debbo moƴƴo jibinɗo ɓiɗɗo moƴƴo keɓa an hoore ma ana moƴƴi wallahi so jando jibini sheeku gacce jiwe mum gotal huɓɓe itta jagol o heddi ko aljumare tumbuɗo bakiɗa woyi rewɓe jaɓɓe woyi sheeku maayi duuɓi sappo e jeetati o debbo gaɗa renkene bambi min ɗo ciya seɗɗo karsame kaniya yero kaniya karsame kaniya seɗɗo heddi ñande ma en o bambi min ɗo duuɓi sappo e jeetati mbimi ciya so sukaɓe ɓe jettima de yaware yaltan hande yaware yalti a yaadi galle o wona ni wano sheeku maayi ciya hoɓɓi caggal muɗum o woyano bandiraɓe o ñaminani ɓe longere janande mi haali ɗum ko ɓooyi mbimi jawandu so tawi a jibini ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo tato basal dakata ko galle jaɓɓe duuɓi noga e sala so worɓe ɓe mawnani so worɓe ɓe mawni basal ngal yaltata yiɗi ba suma sambaɓe mbiyete noon Seeku ko tani jonkeru hama digal e samba hama digal e dase hama digal barema jonkeru e malaɗo jonkeru e babinne jeema o jibini karunga jibini sokara mama mon segu jonkeru hama digal e dase hama digal gase hama digal on jibini gani dase on jibini mbuldi e kaw ummu Samba hama digal on jibini bintu Samba e Silemani Samba on bintu Samba jibini bambi hambuso e ciya hambuso e inna hambuso bambi hambuso on jibini baseɗɗo bambi ene modi bambi en ciya hambuso o jibini so e golma ɓe fof ko ɗo jalti yirba suma ko wi Salel Baba to yoɓinkoɓe taraɓe yero jaalide yoɓinkoɓe Samba waɗɗo lanawal gaymani Hammadi Maali lanawal teddi Maali Hammadi Maali gumalel teddi Maali sini jowa gara jamdi sa yero jeyɗo yero sune Hamad Sayi heeri Hamad Sayi fullo salli Fuseyni e jende Fuseyni e konjen Fuseyni e Hamay Fuseyni e yero Fuseyni on yero Fuseyni woni yero ñagane on jibini Mamadou Ali e Sirif on Mamadou Ali jibini Wunde Mamadou jibini Dabe Acca jibini Salel Mamadou jibini Penda Mamadou on Salel Mamadou jibini Seeku Salel gotal huɓe itta jagol toke dabɗel Mamadi Kase fuu ko ɗo yoɓinkoɓe taraɓe yero jaalide toke dabɗel Mamadi Kase on jiguini jonkeru Hama Digal e Samba Hama Digal e dase Hama Digal ɗo kadi yaari to Sambaɗe sukaɓe Seeku gurdam Seeku ɗo moƴƴi sa nani wurde ne tiiɗino wurde wona mine ñaama mine ɗano tan wurde gurdata ko yimɓe Seeku mari ɗo bandiraɓe dase kodde kanko goto jogui ha o heeɓi duuɓi sappo e joyi o heɓani miraɗo ko caggal ɗum dase heeɓi o jibini Bayya o jibini Amadou o jibini Sayi o woni koddajo dase so wiyama goto ɓuuri sappo Seeku ne goto ɓurɓe sappo ɓe goto ɓurɗo baton kewɗo ɓiɓɓe heddi aljumari Tumbutu 84 avion o weeyi ɗo mine motti sukaɓe jaɓɓoyimo avion so o wi kon ɓennowo ko Tumbutu jaami kalmen bakiɗo mine walo e Tumbutu sugo e janggumi ɗara looti sukuba ha 11 heures mi yiyanimo Bayya wari amam o wi an kam avion jaaɗo Tumbutu o wonko nanɗa hen mbimi Seeku maayi bata ɓe o wi ala mi wiyani de mbimi ala Seeku maayi wayri kam mbiɗa kam no avion o woni Seeku maayi nde nangue hoore yonta ɗum mbi Seeku maayi
بما الله شيخ ماي محمد ماي شيخ ماي تدعو فينا ماي شيخ ماي دم قتش باب قطو من ماي شيخ ماي زهير عند قتش سجنا ما شيخ والله شيخ ماي جيب كم ماي سبيلي من يجي هون أو هاي تيجي ده هون ويا تكوبا وتلو بيجي تجابو يا وارين ده نوكاشي فانا نيجي جنگا نرد هو كده كموجو يتو موجو منتجا شيخو نينا من قتل دوغال توكر داش كودا مو بلاجي جديد هو كتير أمو كونغو مفيني شكو بدلا من يا جاري وتلفيني كم منتجا أمو كونغو ويكا باهو كودا بيبي كوي مو بين كومي من يا جاري ويا سايت بجاري كور بتشلي فرن جار شد نانتوم دكتور بدري ودنا بيمي مونغو وي دوغال توكر داش نه